بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري وذلك الفوز العظيم ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين جومي راوي تلك الأحكام دية كيتاجي المذكورة إنادي من أمر اليتامى إقوى في يتيمئن وما بعده بكون باو ماجم كوين جنجي لدوبات وفي حدود الله دم كيتا جي الله شرائعه دم شريعة جي الله الله تي دين جو متفسير بي hadda hadio hernan dum li ibadi jabe mako do dum kanju woni sharia ji mako dio herdinani jabe mako jomu tafsiru wi li ya'malu biha ngam be hutinira be maji wala ya'tadduha to be jattadi wa man yudi illaha ko moy do tani allah wa rasulahu do tani lulado فيما حكم بها كوهيتدون تو ندكله من نادن مو بلياء يدكله ونادن مو بلياء والنوني ندكله من نادن مو نونك التفاتا نمي إتاكي واتو جنات الجناجي دي أنهار شوفي تجري دقة من تاتي الاسماجي تقول دوتني الله o dootani nulaado allah allah man wi naadaymo aljanna wato aljannaaji di shofi doggata min taati alismaaji khalidina hoddiranaabe duumaaki fi hander aljannaaji go wadhalika bolwa dum do jomiraawi alfawzu kanjo ni tinoye alazimu mahune allah naadu en aljanna o wi wa man yasi llaha mo ɗowti kam nda ko allah hokkata mo e noy to goɗɗo ɗowtayi luuti allah man bo o luuti allah o luuti nulaɗo bo kañum o wi wa man yasi llaha ko moye yeddi allah wa rasulahu e nulaɗo maako wo yata adda o ƴatti
hududahu syari'ati Allah yudkilhu bilwajhaini. Dobu Allah nadan mo naran hite khalidan yake mako dumo todo fi hander mage Allah renu en. Den azabun yangada muhinun yaunoha zu ihanatin jomi ka yaunuki wala huwodani mo fi hander mage. Jomu tafsiru wi ru'ya fil bama'iri fil ayataini labzu man wafi labzu man waina ma fil bama'iri ala meri jidido fil ayataini la meri jigondi ha aya jadidido wafi khalidina bo manaha ha khalidina bo waini mana man man hatoka labzu waini kanjwa dindi wari ha khalidina ujambi kadi. Wallahi ba nan ne wallati ya'tina al-fahishata min nisaikum fastashhidu 'alayhin fastashhidu 'alayhin wallati ben jomirawi yatiyani ko wallati ben yatina yatina alfahishata warano be kallungal jomu tafsiru wi azina jenu warano be kallungal min nisaikum ibbe robe modon tofa ashidu senne alehinna do mabbe on senna arba'atan nayo seda kallungal man nayo minkum be goy modon seda ay mer rijalikum be goy worbe modon jomu tafsiru wi al muslimina julbe sehim be nayo wara seda tawon den be gasna kallungal man huwama fa in shahiduna to be sedi alayhinna dorobe biha be kallungal go to fa amsikuhunna to ha himbe nayo wari sedi be huwi kugal kallungal man to jotta kam ibisu hunna faddebe se on hada be wurtago doina be der ciudi fil buyuti der ciudi jomu tafsiru bi wamnahu hunna hadebe min mukhaladatin nasi hadebe jillindir gobe himbe hatta ha al mautu maide wato jomu tafsiru bi al mautu do malaikatu malaika jo mayde yatawaffahunna warana be maynabe to haade seedi nda ko be huwi man do to se on fadda be on mabba be der ciudi me tawurta go yasi kam ha abada ha mayde warana be kanyum o wi malaika jo mayde warana be ha der ciudi man maynabe ton ni on nane kita to haade bo o huwi kugal kallungal o jeni ni be hitirta mo aw ma bo ila an yaj'ala Allahu lahunna sabilan ko be wona der ciudi man ha malaika en malaika jo mayde wara maynabe ko ma bo be wona der ciudi man ha Allah wadana be lawol be wurtuda der ciudi man jomu tafsiru wi darigan datal ila al-khuruj fa go wurtaki Allah wadana be lawol wurtago min ha igbe ciudi man jomu tafsiru wi umiru be umrama bidhalika bulwa dundo awwal al-islami aran islama summa ja'ala lahunna sabilan be don der ciudi go be don der maji ha Allah wadan be lawol gol be wurtata der ciudi man da lawol man jomu tafsiru bi dum hadisi on gam be jaldi be boccu kial bekri bikirijo
mi atan temere bi do debbo mo meday teugo to on jeni be boccha mo temere watangri bi ha aman be ho amo hado be yara mo babel fere be honna mo ton o joda dubu ha al adaji wonata fere jotta be ho amo ba jotta do be sakina mo ba hale gosto o yaha o wada ton dubu warajmi erajmu ki al musanati ko wado bo to ha o medite ugo bo do bo o rajme wa fil hadisi wa ya hadise jomu tafsiru wi lamma wakati al haddu haddi buyina wangina qala si an nabi jowi khudhu jabe anni dagato am khudhu jabe anni dagato am kad ja'ala allah lahunna sabilan ande kam allah wadani be lawol gol be wurtana der ciudi go nane mabbe fadda mabbe der ciudi ko ha mayde warana be ko ma bo ha allah wadana be lawol jottanda allah wadani be lawol gol be wurtana der ciudi man muslim rawahu fil hadith ul man jomi rawi walladhani ben bi takfifin nuni wa tashdidha ko walladhani yati yani ha warano be wato kallungal go nane ka kitaro be tanno jotta bose o tasni warano be alfahisha da nyidungal al azina njenu awilli wada ko li wadu goten der maji minkum be goy modon ay arrijali worbe ay o wi minkum jotta kam yati yani ado dum gorko be debbo onna ko dum worbe on tan kanjum wadi jomu tafsiru al fahijata do azina dum jenu awilli wada ko li wadu to en wi dum jenu on ma ne ka dum gorko be debbo man to en wi dum li wadu bo dum gorko be gorko minkum be goy modon ay arrijali worbe to fa aduhuma torrebe on torrebe bi sabbi be kudi wal barbe firuki binni ali be pade wato aran islama to haade jeni do worbe kasebe fira be pade do an daraja masil be muslu be ho afado be lara chaka chakore mako be ramta den na goddo goto de odo jogi be do fiatan to o wali be joggina mo na do tosku bana majum wala jotta ko no muruzu walo de wato ngeldo shufu wali no nastikine ma ko no de ye fabbina warti se nyami nyami ngandigo bordi do ila o wosta wurta o wosta lora wurta o wosta lora se o sapti to o metan no o meta o sumi no o mabba yeso kapat se gite tan to wakati ngu de iti se o de ita wakati shufu man fu iti nyamu gomo bo warta o fata o de ita o umma o wada do o do a le do wada do o do a wada do o do a o de ita ta se to be hoi pade be fi mu a hore dembo do haja o lamdo dunia rufu to dum nyum wato shufu do fu di nyamu gomo ni se jogi be pade bonane madon to kota o regga o regga o regga se o deita to ay irum pade mabbe nan do na bana yakatab deni jotata be ban no irum pado men jotta irum hafsuji fere do kam be irum ko basuji fere to be ramti ma hor tati ni na hore ma acce na o bay warti o lamdo on duniyaru fu se o itta metalogo o itta ko dum wadda ko ama ko kanko waddata mabbe dingal figo be pade ma fa inta ba to nini be tubi min ha igo e kallungal go wa aslaha be wo ini al amala kugal to fa aribu doyle anhuma accebe to goddo o tubi ni do ka hala timmi wala ko amerata wi'a do maji o tubi den a ho kugal gal o huwan no nane a wada ka hudirgo mo be magal wato kanyum fu do der nyamugo amana inna allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila aliha do
be wi goddo on widitowo aybeji himbe o tokka yettugo himbe kanyum fu dum nyamugo amana ma goddo tuubi do hunde na hande Allah yafimo an bo ado joginde aya a joda do wane wadi kai wane do ka Allah hoyni jotta kam to kanko bo hedita je mako na aybeji himbe o tokkirda duniya rogo to anko bo Allah semtina mo wakkati o haddarolde dargal wakkati ko moy hulata semtinego wakkati manon kanko bo semtinde fa'aribu doyle anhuma accebe wala tuzuhuma ta torrebe inna allaha allah kana usaydai tawaban jabi jabino tubu ala man tabado on tubido rahiman bihi o hinnowomo wa hadha wato jomu tafsiru wi mansubun bil haddi do kam wato kita do nuskira ma be haddi allah yafu en hinnu en o wi kita man nuskira ma be haddi in urida biha zina to aya do jeenu on muya amaka den kam haddi wato nuski kita man wa kadaba ni in urida biha liwaduma to liwadu on moira be ayaman ha ayaman do bo do ma kitaman nuska ma inda shafi'i be haddi man ha fahin lakin shafi'i wi al maf'ulu bihi kuwa do dum kam la yurjam o rajmatake inda wa mako kudo kugal man tan rajmete kuwa do wato luda do man do kam kanko kam be rajmatamo ha imam shafi'i kam amma yi hadise wol be fortini bo hadise wol man gol hasan wol isnadu ma gol sahi daraja ma gol yo ta daraja sahu sahihi tan ngam annabi jowi fa idza ra'aytumu wa idza ra'aytumu rajula ya'malu amala qawmi ludin faqtuluhu to oni goddo do huwa kugal himbe annabi ludu jotana ludu kam dum inde annabo jofa ludu kam dum inde annabojo liwadu on inde kugal man amma se anana jotta goddo wi'a ludu ludu do ka inde annabojo ajo on yayi to adonu fa kugal man kam se a wi'a liwadu liwadu to do ka kugal man ludu bo do bo inde annabojo man himbe mako on fuddi dum cheedanu bo jaknani be holli be nde jeedan mansur ini sura ndotti jo wari sey yerbi derkejo pamaro ni hippidum be do lara o luudi derkejo go warti be fuse be hoydum tan debbo mako debbo annabi luudo man do wato wa'ilatu inde mako debbo annabi nuhu bo wa'ilatu o do bo wa'ilatu larno inde man nandiri fa nuhu kam kanyuga wa'ilatu luudo bo wa'ilatu roobe mabbe be annabo en on amma roobe mabbe halki debbo annabi luudu man do to annabi luudu wadi hobbe kanko ho ata unordu kadi wada ka unugo to be nani kung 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 ni to ngam man o wadi hobbe be warabe nanga hobbe man to o hebata o unabo do bo hite o hubata hobbe fere wi nange kase o hubba hite to be laari shurde ha do to den kam hobbe wari ha annabi luudu ho be liwadu man do se be maza maza be wara be nanga hobbe gobe ya be luda nge Allah moyi halku gobe se o yerbi jibrilu wardi be malaika en hobbe fere wi be tato hobbe fere bo wi be njo malaika en go se be wardi do sura derke en wodde jotta kala wado liwadu pat toy irum be buri yidugo derke jomu accata gasa dudka gasa duda hado hacca do irum man be buri yidugo be gasa man gasa wurtata hatinde do atawa gasa ji goddi ha wara hado to gado liwadu to yi irum o do ni tokka mo ha sare ona sa o joda yonde to do man wurti wala ka sako dugo mo tan ha o jala mo den be wi way be do wala dum gambe heba cede eh seto goddo huwi dum kugal lo neba cede irum jalbuji do daga nasi habba gara do sirru alqur'ana mari do
war kundi do den faidaaji di modi be wurtinani en do pamni goddo wi'a ko li qur'an do be ko limta do fu riskatamo seto o wadi liwaadu den do riska eh himbe no do wa ku galman ko sulere be wala atawa do habda wa riskal man do magal hawara mayda be magal jam to jibrilu de wari jotta kam do halkan himbe huube kude ngiddude man do ata kese be mato tiri be hebi habaru annabi nudu wadi hobbe be mofto tiri de be wari be yi malaika en do sura bo be waldi do sura derke en wotbe masin be do diuna de be wulini pachasen awi andi amon be rufibe ko moy haabi ko nanga derkejo do diuna be wi haabe wulini goddo moda tuude melkina wurtina demgal mum bana jumri o tahta nanu masibo de useni asebe anda madum malaika en va be haabi ko be nanga wakati be haftani malaika en jibrilu se wadi ni wadi wile o mum se losi gite mabbe pat rufiya yeso mabbe be hafti be nangan gango bo wadi wile o ni se do fi gite mabbe be fu pabaw se zakari digo fewi tan be habdale to kanyum o wi ko wado amma wato hadisul ka waddi dede mo huwata kogal man be kuwete do kogal man riwaya fere waddi ala gondo dow be asfal asfalu be gondo les be fuma be bare tan jotta modi be kam sahabo en town sahabo en do be fu be fottini do kogal liwadu kam kam ka be bara mo tan be luray do majum amma ha be luri kam no o bardete be mari ramo be ka faina ko a be fida mo babbe fidirta goddo to jeni be ka ha o mayana a be wa ina mo ha do leggal be yoftamo jalna ali ha safila ha be wa ina mo ha do mahol be yoftamo do'a faino be do hale di man to maye be lora be ronda be wa ina mo fain be yofta banni ha otimmana ko a be wulan mo be hite ko be en fu be no hitiri kadi jotta Abdul Malik ibn Marwana do kanko do don der be lami ha der wato bani umayya naito alimdi daga sayyidina Abubakar Umar Usman Ali den awadda Hasan na timmini dubi di annabi jo wino sembe annabanka ko wanno go gam ha wato lebbi jeego Hasan no to ton dubi man tiki kap hauti be dubi sayyidina Ali to bawo Hasan go na se Muawiya kadi nane man nabi joy bawo to ga se Umara o kadi Muawiya wari jabi o lami amirul mu'minina Muawiya bawo Muawiya Yazid ibn Muawiya kango daga nyende be lammina mo ma o nyawdo be meti mo be lammini mo o nyawdo ha o mayi kango wanda dum e lawu man ma nyende o maya man do hebi dama se be wi nyaw ma ko do saati o hokkita goddo o wi min ka beldum lamud me minani ma acci mi lutinda o wi be o dillan dan to dilli o acci no be wada no be yidi fu o metta beldum hunde be o akadum mare be yowana mo to nyalde 40 o wadi kanko mayi Marwanul Hakam jabi wadi le bijego kan bo mayi to kanyum daga Yazid ibn Muawiya do se Abdul Malik ibn Marwana se Walid ibn Abdul Malik man daga Walid ibn Abdul Malik se Sulaiman ibn Abdul Malik daga Sulaiman ibn Abdul Malik se Umar ibn Abdul Aziz daga Umar ibn Abdul Aziz se Yazid ibn Abdul Malik daga Yazid ibn Abdul Malik se Hisham ibn Abdul Malik daga Hisham ibn Abdul Malik se Walid ibn Yazid daga Walid ibn Yazid se Yazid ibn Walid daga Yazid ibn Walid se Ibrahim ibn Yazid daga Ibrahim ibn Yazid Yazid se Marwan ibn Muhammad ibn Marwan ibn al-Hakam al-Himaru to Walid ibn Abdul Malik do o wi wallahi to nangam Allah waddino hala to nangam Allah wolwino hala liwadu ha qur'ana
o wi to nangam Allah wolwino ala liwadu ha Qur'ana wallahi da o wiyan no hunan no fu o wiya gorko kam portata ko wa'ado gorko ngam hajemu o wi ngam dum nyiddi ha buri sembe amma ko wadi o wolwata dum o wi Allah wolwido ma Qur'ana na dum hunde yeddete ne bo to ngam mandi Allah wolwido o wi wadi kanko ma wolwana matanan do na dum hunde wolugo dum hunde nyiddude o wi nde buri jeenu ma nyiddugo kedday masam in kana musanan to lati o kowado bal accu yudiladu o occe wayungarabu honne kita ma ko banni amma jomu tafsiru wi wa iradatul liwadi asharu munyu ki liwadi ha ayalo wato walladani yati yani aminkum do wato owi liwadu on buri buri wangu bado man do ko wadi bo owi bi dalili be dalila tasniyatil bamiri tasnuki lameri wal awwalu kongol arandewol bido arado omuyi ha walladani do omuyi azania njeno gorko wazani ata njeno debbo on jomu tafsiru bi tabiinuhuma wangitin kibe be min al muttasilati sono tiningol bi mamiri rijali be lameri worbe wa yaruddu do ita kongol anande on man liwadu man on muya hado washiraku ma hautuki mabbe fil adaha torra wa tawbati e tubu wal irabi e doyluki jomu tafsiru wa huwa maksusun bir rijali do dum hettoran worbe wala hala debbo ado man ngam ko wadi o wili mata gaddama fin nisa'i robe ka en wino to be jeni do min al habsi be fadda be accudi ha malaika jo mayde warana be ko Allah wadana be lawno be wurtoto der suudu man inna ma no yeccagoma jomira o wi at-tawbatu tubu jomirawi innama taubatu wato ande tubu tubu ki alallahi haro Allah do allati kataba ala nafsihi qabulaha Allah farli dini jaku ki tubu man haro zati mako to goddo tubi ni o jabi geddal no mauniri pat to goddo wi tubi o tokki shardiji tubu man ni to Allah kabi yafi jamman Allah yafu en wato jotta hado Abdullah ibn Mas'ud hadithul Bukhari fillingol o jabingol ha Sheikhu joma ko Yahya Abdullah ibn Mas'ud wi ha hadithul mando o yami annabijo o wi ya Rasulallah ayu zambi azamu indallahi ha der zunuba jikam zunuba te buri maunugo ha Allah to goddo yeddiri Allah be majum ga geddal ma angal o wadi annabi jo sewi mo an taj ala lillahi niddan awadana Allah kawtidi dawo arewa hunde fere ko luti Allah ayine na hautani Allah an annabi jo wi hander zunubaji fu hautan go Allah do kanjum buri maunugo
Abdullahi bin Mas'ud se olori o jami annabi jo o wi summa ayyun tunde hautan go Allah do kanyo buri mawnu go ander gebde fu o wi annabi jo am baawu hautan go Allah ka dume tokki ha mawnu go man annabi jo wi mo an taqtula waladaka min ajli an yat'ama ma'aka riwaya bukhari ondo amma to kashiyata an yakula ma'aka don na riwaya ma miidi waddugo o wi annabi jo baawu hautan go Allah ka ko tokki annabi jo wi ambara bingel ma ngam ayda nyamdugo be magel ayina ne to goddo dani bi do robbi ngel biddo debbo se o ho amotan se to o mawni o fuddi otugo haje fa o fauna mo o wasa gaska lugguka se to o yeto no yerba bingel do anda gaska mayata waya hata konu wa ata pucci wa dantamo jawdi to katoro e man ban barda ma an kam modanyan no ma na an ma warata no duniyaru man to annabi jo wi do on bu tokki mawnugo bawo hautan go Allah on mawdum do on tokki goddo bara bingel mako ngam o yidan sene wato yida nyamdugo be maje Abdullah ibn Mas'ud se lori wi annabi yo summa ayyun ko tokki bawo ton annabi jo wi antuzania halilata halilata jarika ko tokki bawo mbaro hore do ni annabi jo wi goddo jeena debbo kedduma ko ade tokki o wada ni amba tarta anasa sare go den be ha debbo go lora defa nyamdo wurtina wara forta ko se ma fa wada ka boftu go nyiri go alo nyama awiya ka amma an ka wodde ba wada ka manugo mo ko wawi mbadu masin to goddo fuddani ma do on nyamdan ni darnu mo tan daga law to o meti o fuddi tim fartumo accu nyamdugo be mako man a o mana o heba o sokdina o lesna o bona to ana to o mani debbo ma to dilli a fere bo hudan mo do ka hayo so ma ono mani mo mana mana kam a o mana goddo fere mo ayidi tewgo ni amma hajja gondo der sare kam do kata jabo o mana na mamo o wawi ni pat darnumo min ga wala ko mi wawi se hajjana dum wadi min ka waddata hala am o mane an malle to do on tokki Abdullahi bin Mas'udin amma daga zamanu annabijo ayi en jangi goddo hidde ko awiya wane don jeni wance o hallidi be mako seto a waddi sedo en nayo to a haiki ni a hebay sedo en no awi ni to do ka haadi mo tan bocci 80 to a bocca ka di ha duniya ro ni bocca go do bocci man hala hira seto o yafi to hebugo hakkin islam wani dum man do sedo waddi sedo en nayo kanyum sahabo je ha annabijo o wi ya rasulullah jotta goddo wara wiya o tawdi genderu be debbo mako on wi'a se o ya wadda sedo en nayo kadi jotta ya rasulullah mi acci ndami yiva mi acca be mi dilla mi amida bida sedo en nayo mi amida bida nayo mi wadda eh nayi wato sharikum no samha ago nayi shariko no tumi di bede boma ko ado annabi jo se lari sayyidina abubakar o wi sayyidina abubakar useni no to atawdi genderu be ummu rumana dada nana aisha do wiete ummu ruman ma andi sayyidina abubakar kam boy do masin amma annabi jo jami mo wi mo no to atawdi genderu be ummu ruman se o wi ya rasulullah asharru na sharru el petel fa o wi asharru sharru wadan nyande mat den sadam na ubada bodo jodi ha sera do kanyum bo do diuna o haadi ko annabi yo jamamo kanko jamaka o do diuna tan o wi kanko kam to o tawi genderu be debbo ma o ka faydo na o mariran mo be maki fa na o mariran mo be maki fa o wi o soppan mo on soppa soppa to se annabi jo wi sayyidina umar an bo ene to ataw di genderu be debbo ma se umar wi la'anallahu al-ajaza
Allah lanu o wi na kanko jota ko jama ko wolwayba o wi Allah lanu goddo mo tay gende rebede bo mako wala ko wadi kanko gam o kay jawab ko be jawi mo do ko jabay an boto a tawdi gende rebede bo noy o wi Allah lanu kala mo tawdi gende rebede bo mum o do damdamta ha o do vurti doggi wala ko wadi fo Allah lanu mo eh a wada ni adillira do a tawa hayre do de mauni de buri ma sembe a wada do a mema do a tawa de do bo famdi waru gamlam ta ha o doggo dilla ya ha do kata do kam ta wo kan adaran ha damugal adara tarsina do wo ka haybe dogga wara amma ta jab a cugo damugal wada bita hayre kam to daga zaman annabijo be hebay on way goddo on be nangidi mo be debbo ha himbe nayo wari seedi be yimo bana finor zaman annabijo dum hebaka ngam ma izunde wari o wi annabijo on jeni useni annabijo hitamo annabijo se wadi bana nay mo fa wad wayliti do yewtida be himbe o lodi o wayliti fahin o tawi annabijo go o heedi heedi wuttudu togo o wi annabijo ndako huyu useni hitamo annabijo lo wadi bafalaymo bay hagiu ka winde o wari ma se annabijo wiya na a moyti debbo manon tanna do ka wala ko dume na a hebbi mo onna annabijo do habda majjingo halaman lamastaha wa gabalta ha ko shikenan do kam o wi a a na kan yumi wadi fa annabijo do habda jabbutugo mo o dilla kanko bo do habda mawnin go hunde dar jeman annabijo yimmi ngam o aginna do na o wi a aginnal wala ha mako annabijo jami bandiraabe mako o meedi sawtugo na be wi o meedai den be lutti hitugo mafa dum ikraru on tan zaman annabijo gam amma nda sedo en nayo wala annabijo yebi ha eggiti banni sayna abubakar kanyo mawari ha eggiti be hebay himbe nayo wari seedi ngeenu man do ha zamanu sayyidina umar zaman sayyidina umar on be wadi bana be hebi amma dum tabitai ha der laamu sayyidina umar o yerdi mo ngira ha wato ha kufa o yerdi mo ngira wada gomnaton mungira don ongomna on ongomna haton sedo man fe'i Abu Bakrata Shiblum no Mabadin Nafi no Harisin se be Ziyadu be acci Basra go be ummi be wari Madina be tawi Sayyidina Umar be wi Sayyidina Umar nda ngomna mabbe mungira do o hallidi be Ummul Jamili to Sayyidina Umar se bortimo hokki Abu Musa al-Ash'ari tan joga gomna kuman be wi mo ngira warta Madina mo ngira se warti Madina de o warti Madina Umar wurti jodi jotta ka hitan kitaman Abu Bakrata Umar yami to Abu Bakrata Nufay ibn al-Haris o ummi o wari o wi nda yam do ya Amir al-Mu'minina Sayyidina Umar lori wi hato Nafi ibn al-Harisi o wi wa ha ana ya Amir al-Mu'minin nda yam mimma ha to Shibl ibn Mabadin wi wa ha ana ya Amir al-Mu'minin nda yam hado to se be joni Ziyad ibn Abi Sufyan Umar worti jodi do korwal o joini kafay ha yeso mako o joini boccol don jongol be do yangol mikfaga hor to o bocciri goddo be magol setogol tari bandu mako o joini gol o hoy dirratu sawru mako ramundugo o joini ayeso mako wa'ido koral o jodi o wi hande o hitan honde do fe'i ha zamanu mako himme nayo seedi goddo do jeena sebe joni Abu Bakrata wari yeccino o yiri mungira be Ummu Jamilin man to heedo hato yo jodo hato yo jodi be lori be dabbiti Nafi ibn al-Harisi noy a yiri mungira be Ummu Jamilin Nafi go kango ma se o yecci banno Abu Bakrata yecciri be wi moto an mayo dar wato be joni Shibl ibn Mabadin wari
shiblu wari kanko ma sai o wi banno be ato wiri na ay sheda mun ga do dilla denno arande jo wi do on passe kongudi mon yaada labduji mon fota to sai be joni ziyadu ziyadu na be sufiana sayyidina umar joni mo de o wari o jodi yeso sayyidina umar o lari kafai o lari boccol jungol o lari sawru rambundu de o bamdi hore mako sai o wi ya amiral mu'minina de gadon kuje jibi tan o wi ya amiral mu aibe do bo wiyeno non man o wi ya amiral mu'minina ra'aytu manzaran gabihan o wi o yi hunde nyiddunde de gite mako do be wi mo ihan beddule o wi samitu nafsa yatasa'adu o do nana pofde mabbe do jenga pofde gorko go do jenga bede debbo fu den wara aitum fi lihafin wahidin be pabbe do suddi borgore bo wore kam wanare wore be do suddi kep amma onana pofde mabbe no jengirta do be sembe amma o wi la adri akhaladaha amla amma mi anda fa min kam o jillindiri be mako o jillindirai mi anda den o lewi o wi ra'aytu saqaiha o lari korle debbo go didi fu foga manki bayi do balbe mo girago o wi ka uznai himari ban noppi wamde amma la alamu ma wara'ahu mi anda ko ni bawo man bo eh to do on hadi be hebugo sedo en nayo zamanu sayyidina umar man de o wi balni do umar ummi ho inga bol dan wi be boccha Abu Bakrata sahabo don kan ka mawdo shiblimnu ma badin tabin kejo be boccha Abu Bakrata be 80 be boccha shiblimnu ma badin 80 be boccha wato Nafi ibn Harisin 80 be fewani mungira be yeto enen katindi no ragarere do kam na kayro on wonni ne kayro jibunde man gabaade ay amma ya dai be ko be yato wi kanyi wadi sayyidina Umar wi dum fewre on o bocci dum watta ha zaman ma o kanko ma se o sali dum o wadi be bocci be do 80 be ho be yofti mo ngira dilli mo ngira hisi to sedo en do to na be tawa ma be nayo be fu be sedi kongudi mabbe wara yada to luto tiri jotta laru hado ba dum luto tirgo on tan jotta ko o do ziyadu wi bawo do kam to goddo wi no hitan kam na jotta ka ala ka timmitanay amma ko o wi man ya dey be ko be ato wi kan yon tan wadi sheedam ku do dole on tawe to na be nayo do sedi dum wadata ko dole se hota hali anu kan jotta kan kanyu bukhari man wi hadathana adam hadathana shouba hadathana abu jamra qala samitu jada mamna mubarridin يقول سمعت عمران بن حسين رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم قال عمران لا ادري اذكر النبي صلى الله عليه وسلم بعد قرنين او ثلاثا ثم قال ان بعدكم قوما يخونون ولا يؤتمنون ويشهدون ولا يستشهدون وينذرون ولا يفون ويظهر فيهم السمن wato wala masibo buri goddo daga o sedina ka o yaha o wi'a o sedaydo kanjum no annabi joyi dum tammi war gora gare zamanu on to ayi goddo daga o yeyi hunde o ummi o wi'a o yaha o seda o sedina goddo daga o dabbitana daga o dabbitira ka sedam ko be togan be hebbinta ko wayanziruna wala yafun den alama mabbe bo annabi joyi yasaru fihi musliman annabi jo manki walde rundo woni ha mudum tawon khairukum qarni summa alladhina yalunahu walde ru ma ko do khairu buri bawo ton se ko tokkata be tabi ko en wari ton den o wi bawo mabbe fayil ko tokkata tabi tabiina amma ibranu wi o anda annabi jo wi khairukum qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina janna aw thalasan ko tati se o wi inna ba'dakum qauman yakhununa wala yutamanun be zamban be holdintake be sedan daga be sedinaka be togan be hebbintako
alama mabbe bo yasharu fihi musimanu wado be banni man do ayyan fayuki do wanga mabbe mara balo tawa do mari bala mab irum mabbe on sedo be daga be sedina kaman do to gamman do kam dum fe ay ha zamanu annabijo be zamanu sayyidina abubakar zamanu sayyidina umar on wadi ba dum fe an se dum tabitay kadi o wi ijomirawo innama tawbatu tubu tubu ki alallahi haro allah do lilladheena hudan ben yaamaluna huwa bi su'a jaddal jomo tafsiru wi almasiyata jaddal bi jahalatin yake mago o dulludo ay jahilina be dullibe idha asawtuni be luti rabbahum jomirawo mabbe thumma hoti atubuna be tuba min zamanin garibin kabla nyo ngari ngiru daga be hotay ngirgar be do kambe on tubo be allah jaba tubu gam goddo o yeddi allah wakati o yeddi man do o gasni o yeddi ya se o welto yo tubi tan ona onangi onafi mako darde didi ngam zamanu sahabo en do fere to sahabo jodi wi annabi jo wadi kaza ko o moyti debbo se annabi jo wiya mo yahu ananga awada istighfaru se nangar am ka wona hatubu man se wona o wadi o wi annabi jo o memi debbo bandu debbo do padu wala ha o memai sede o momdai be debbo tan se annabi jo himo yahu ananga awada istighfaru abul yasri amrum no kabin inde mako go soro dibino jego abul yasri innal hasanati yusimna sayyad do be wi do ma goda ma jippi kanko bo do soro dibino je onde o wi debbo wawkinimo kan gamadun debbo goddo fa wawkinimo buri sembe se o wi debbo may dibino je bodde kado hasare dibinoje do pat nyindude o wi mo bodde do o wi patde nyindude to a hawti de be de woni asare kam asew do habana o yara debbo kasare debbo de nani dibinoje bodde se tokkimo debbo do lara dibinoje o do lara debbo debbo do lara dibinoje o lara se o sappi o nangi debbo hebbi dal to onde o yahi se annabi jo wi mo ay wato wa adbi hari waya fere wa adbi sayyatal hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasani nde o yeddi do annabi jo wi o tokkina jeddal mako de bekku gal bongal se bongal go wara moyta kallungal man to haton annabi jo wi o yo nanga wala istighfaru tubu kam to goddo tubi sharbi tubu man do o wasmita do ko wadi man o habban niya bo ko huido metata o huwa bana ko samto dan wurti a endudam lorata do o habban niya o lorata ko toto otobi sikenan do ka Allah yafim nyendere wonde fere jibril wari ha annabijo sallallahu alaihi wasallam wo be wi ha riwaya man do lutti asawere tan annabijo acca duniyaru wo be fere wi ha nyalde joy on lutti hadi annabijo acca duniyaru se jibril wari de o yi ha annabijo se o wi ta annabijo Allah wi mi hofne o wi mi wi ama ko moy mayi der ummatore ma luttanimo asawere wore o maya o tubi Allah jaban tubu mako hande ka kanyon Allah leli am hama o wimi hofne mi yeccedo mi andina ma ummatore ma goddo to tubi daga do geddal gal watta luttanimo jumbare wore o maya o tubi Allah jabi tubu mako se annabi jo wi jibril ay al jum'atu kaseeratun jum'are do duudi jum'are dai wakati de annabi jo wi jibril jum'are dai se jibril majjiti haade bi jibril lori jippi o wi Allah wi mi hofne o wi mi wiama to goddo tobi der ummatore ma o tobi lutti awa gotel o maya o tobi Allah jabi tubu mako si annabi jo wi mo asaatu kaseeratun ya jibril saado awa gotel duudi jibril lori majjiti fahin dilli nebi nebi jibril lori o wi Allah wi mi hofnama mi wiama to jumbare juuti awa gotel majjuti o wi mi wiama goddo to o tobi hidde o maya yonki wari ha ko nonol mako wala no volwira se o yidi o tuba wala no o tubira o semtino o tubirta to gamman o wasmiti do ko wadi man do hidde o maya Allah wi jabitu mako larufa yonki do toki wa'itiki wari ha yedane do wakati man on mayo yiyata ko geto yiyata ko do
wakkati do yonki yotti hado o laran lawol ha o dillata do nanday be laabi do yiyata man wodi be o yiyata o medeno yigo irum mabbe sam irum man do mayo goddo yiyata ko dum seto yonki wari ha yedande amma wakkati man fa jibrilu wi annabijo allawi yonki do yotta yedande mako wala no tobira amma se o wasmiti do zunuba o wadi man do allah yafimo den ha fahin annabijo wi malaika en do be waran be winda kuude kallude de bi de wato kuude kallude goddo be winda be hebbina dereji nayi en wino altine be ala misa kam be fe ina kuude man ha allah jumbaare bo be fe inan kuude man ha bab e saaro en be annabo en to wakkati be ho ata dereji kuude go be windi da kuude kallude do heewi ande dereji be hoy dereji go be dillan be dereji allahul mahfuzi to tombe yarata be habe joddi nafa malaiken do be acci be do leddi be dilli lahul mahfuzi annabi jo wi be yotti be do yotta lahul mahfuzi se be tawa dereji goddi fere do hebbini kuude bodde tep dereji may joddina ma habe joddinta dereji jiado mo be windi kuude kallude go kallude ma ko fa be windi fa be yaran be habe joddina dereji go habe joddinta annabi jo winde be yar dereji man habe joddina di se be tawi habe joddinta dereji kalludi kuude mako gedde kallude go se be tawi dereji fer do jotton do heewi kuude bodde torok heewi dereji man malaika no to be tawi banni annabi jo wi se be suya be sujida be fu na wala ko hulnata malaika jo bana wakkati o tay ko woni ha juude mako sanji be do jogi ajal o do wadi lutti nyalomare wore o maya jotta kam lutti wore ha mabbe kam be wara be maynan mo se be tawa risku mako do heewi ase allah canji ko ni ama be na hande be anda to kanyu do hulna be masin ko woni ha mabbe do sanjan ko woni halahul mafuji sanjan ko woni ha andal allah on tan sanjata ko to kanjum do dum do hulna be to be hoyde reji kallude be yari ha be joina be toyde reji bodde go kude bodde do heewi ha de reji man do jodi ha be joinan no go se be suya be sujida to be sujidi se be wi allah am ado andi wallahi min on kamin winda nay jiado ma do se ko huwi wallahi min fewanay mo hako min windi do kude ma ko on balli gedde ma ko man on min windi ko huwi on min windi ha de reji do allah min waddi de reji ha min joina min wari min te kuude bodde do mofti ha min joina no kallude ma ko go allah wi'a en non non anda jiado am do o yeddi am gedde on windi lalle fakat o yeddi am on hoyde reji hidde on yaara de jalahul mafuji do o wasmiti do ko huyo tobi mi yafi mo min bo mi teddudo mi yafata ko mi acca babal man non non to gedde ma kuude ma o kallude gom lorumi sanjani mo mi wartedi bodde be sendiri be ma ko geddo allah fa be yaari habe da somiti de reji bo warti o jiado allah be sendiri be ma ko geddo ase o wasmini do ko huy mo yaa o tuubi allah bo yaafi mo be anda to kanyum do hulna be be do jogi kallude be yaran be abe tawa bodde do totton to gamman allah fondu en be sawaba allah ceni do jaban en allah yaafu en kanyum o wi innamat tawbatu kam ala allahi wa to lil ladina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min zamanin qaribin qabla an yughargiru fa ulaika yatubu Allahu Allah do jaba tubu alaihim do mabbe yaqbalu Allah do jaba tawbata um tubu mabbe wa kana Allahu jomira usaydai aliman andudo bi kalgi tagle mako hakiman gonijo fi sunni kugal mako be maro mabbe hado kadi Allah ko en khayru dunya ila akhira Allah reenu en sharru dunya ila akhira Allah sibbi en asiri dunya ila akhira Allah fondu en beko en idin ko en khayru Allah reenu en dentala ko en hulata fu igo en sharru Allah barki din zurriya ji mere Allah do be lato be dadde ha dina be dunya ro be kulol Allah fu barka zaati hayn wo ini Allah hokko en barjari hayn wonni ko Allah sani do yafu en Allah jabanen ibada ji meden Allah jabanen suma ji meden Allahumma inna nas'aluka imanan da'iman wa qalban khashiyan wa yaqinan sadiqan wa rizqan wasi'an wa halalan tayyiban wa lisanan dhakiran wa banan sabiran
حجاجة صالحة وعلما نافعا وصلك دوام النجاة من كل بلية وصلك دوام العافية وصلك تمام العافية وصلك شكرا عن العافية وصلك غنى الناس يا رب العالمين اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.